weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to jeeriyel tumbere to lugge to sorfo to madɗa mulena to madɗa gueedi to madɗa yirlaɓe to surɓoti to ligel deeɗe to tufde makkam to jabal julliji to dingrela ali boolo to woynu malala ko on takkusan juula ha e nder galle alhaja oumar de ha to galle alpha demba to likseba gorgola yara ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie laamu leydi Espagne walliti leydi Mauritanie temedere nogas ujunere dose ñakko coronavirus to leydi Sénégal Serigne Babacar Sy Mansour khalifa général mo Tijani o holliri hitande hikka nde wonde ɓe juɓɓinta ko fati mawlude to leydi Mali to poste mo mosto to leydi Mali to poste mo Kañana sara kerol hakkude mabɓe leydi Côte d'Ivoire douane teɓima ɗon saga ha wi dak haalis ene ƴiime ha temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi million to leydi Burkina Faso ko janggu seɓɓitiɓe wadɓe dadiɓe leydi ndi ko famdi kala koninkoɓe sappo ina o mbasi hen pittade mumen hewɓe kadi mbarmi hen bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni jañoɗen. Sadaqallahul azim. Ɓataake jaam gonɗaɗo hono baba Adama Diakou wondude Amadou Diakou e Abdoulaye Diakou e Kadja Adama Diakou e Oumar Adama Diakou wondude Hamidou Adama Diakou e Bébé Keita tawateɗo to leydi France jettinɗo ɗo wulango e ɓe pecca sunare dendagal bandiraɓe tawateɓe to Lixeɓe to Alhaya to Gankim e to dendagal beelinaɓe naɓe kala ustare jinnaɗo mabɓe biyetenoɗo Dieynaba Adama Diakou noon ko ñande altinde o yalti aduna to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o wiriya koto Ganki eɓe pacca sunare mabɓe noon e Gankinaɓe Ɗalhaynaɓe Lixeybanaɓe beelinaɓe naɓe e kay haydinaɓe Madina Gounass naɓe kala siftinde on noon yettini ɗo wulango ko Bébé Keita tawateɗo to leydi France dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yafumo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malado wune ceerno Djiby Sy ko jadinɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal joom istinjaba ha timmi ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola omo safra e wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade e rewɓe darraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so yennama ka miskino safruma ha cella tawa hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo seeɗineji bahliti hoore mum walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ne jogui siroji pewnaɗi ha fewi bawɗi neldede kala leydi e kala continent ceerno Djiby Sy ne andina dendagal keɗineɓe mum tawateɓe to banggue Sénégal wonde oɗo saaha joni omo tawe nder leydi Sénégal omo tawe to wuuro witego Doɗel dendagal hewɓe notitade e luuma luggere Doɗel ko wayno Doɗel naɓe hayre law naɓe jumnaɓe calago naɓe tulde gala naɓe marda jeeri e marda walo naɓe ƴugga jeeri naɓe e dendagal guure taariɗe kala ceerno Djiby Sy e oɗo saaha joni ene tawe to Doɗel ceerno Djiby Sy numéro mum to leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 ceerno Djiby Sy base mum ene gollo e nder Nouakchott ene tawe toon almuɓe makko e miñi ko en laaɓaɓe golle ɗe so tawi ko numéro ceerno Ndongo mbatta ko 48 62 54 07
so tawi ko numéro ceerno Alassane Sy mbatta ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy noon heɓo numéro makko WhatsApp numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni ene wiya en mbadden danɗo faade makko. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe ɗe gone talata 5 lewru yarkomaa hitande ujunnaji 2021 kabaruuji men e ɗemngal pulaar e sawtaye ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen gardidi kabaruuji men koto leydi Mauritanie putoɗen catala halfinaɓe ko fate rewidade ko fate tuɓoji e dégâts taw ko catastrophe naturelle ɓe kolliri tigui wonde falde Rosso heeɓi ƴiwonde sakkitinde nde waɗi toon ƴiwonde taw ko yaadude keneɗi e nder nden ƴiwonde noon fodde yimɓe nayo gañima hen matériel kewɗo kadi boni hen bonande de noon ɓuuri teskede koto wiyete PK7 PK 8 e PK 9 tawateɗo to wuuro Rosso ɗo fodde famille aji nogas hollirama tigui mbawi tigui bomade hen ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie laamu leydi Espagne ɓe balliti leydi Mauritanie ujunere temedere nogas ujunere dose taw ko ñakko coronavirus ngo hinde AstraZeneca ko altine hanki o ballal ngal yetti e juuɗe laamu leydi Mauritanie ko chargé des affaires to ambassade mo leydi Espagne et représentant des fonds des Nations Unies pour l'enfance en Mauritanie wondure directeur général de la santé par intérim et chef de service de programme élargi mo leydi Mauritanie de vaccination et médecin et wondude médecin chef mo aéroport mo Nouakchott kañumen tigui jabɓi ngal ɗon ballal noon laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie ko fuɗɗi ƴettude ñakko mumen ene qiime ha temedde 5 e temedde 5 capanɗe 65 ujunere temedde 6 e nogas e jeegom neɗɗo ƴettuɓe ñakku mumen taw ko dose uji ɗiɗi kala so tawi noon ko ƴettuɓe dose gadano tan e oɗo saaha joni ɓe jaari temedere capanɗe 4 ujunere e temedde 5 capanɗe 6 neɗɗo ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hawrejo leydi ɗi altine hanki o noon o yettima école biteɗo El Kotobo wulo moma El Koutuba wul momo noon tawateɗo e nder Nouakchott to banggue rewo o rokki toon noon coup d'envoi ko fati puɗɗugol udditgol école aji hitande année scolaire 2021 2022 e nder Nouakchott e nder leydi Mauritanie élevage ji ɗi noon kala ɓorni ko cum toon noon élevage ɗi kala teskama tigui ɓorni ko tiniji woni tigui uniforme kamɓe kala ko tawa kamɓe nandi tiniji jagorgal kalfinaɗo jangde nde noon holliri wonde ndeɗo hitande ma laamu ngu kay koko ƴetti peeje kese kay beele kay jangde nde ene serta kay e duuɓi ɓennuɗi saabu hitande hikka nde ɓe kolliri tigui wonde koɓe hebliniɓe ɗum hano hannirtini hollirama noon e oɗo saaha joni e nder école aji leydi Mauritanie kala temedde 6 ujunere élève ɗum woni ko winditi e nder ɓen noon ene tawe nder ujunnaji 3 e temedde nder ujunnaji 3 e temedde 3 e école programme Mohamed Cheikh El Ghazouani moɓe mbiyata priorité noon ko ɓeydude fodde ujunnaji 2 école e nder leydi Mauritanie ɓe kullidin oɗo saaha fodde ujunere école fuɗɗima parde hutorede hano hannirtini koto leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Sidi Wulza Haf ko jagolgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade altine hanki o noon altine hanki o holliri ko nogas tato neɗɗo tawa ko fiɗaɓe mborosa coronavirus e nder ɓe cellano 56 kepti kelal mumen paati galleji mumen hay goto ala mo rafi o yooɓi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeyan ha to hoddela charri hono directeur général de la sécurité nationale biteɗo général Misqaru Wula Sidi o waɗi supervisé altine hanki o to wuuro Nema e tawtorede waɗi biyeteɗo Cheikh Abdallah Wula e wada udditgol ko wiyete siège tawi ko siège cellule halfinaɓe ko fate investigation fedde G5 Sahel oɗon siège noon ko dendagal police ji taw ko jeeyaɓe fedde G5 Sahel kañumen golloto hen halfinaɓe noon taw ko yaruɓe to banggue ko fade wadde investigation e ko fate enquête uji gueɗe terroriste en ha to fewede noon ko fate banggue information ko fate banggue informatique kala ɗo nollirama noon oɗon siège ko ballal fedde union européenne ha oɗon siège wawi udditede e nder Nema tawateɗo e nder leydi Mauritanie
ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fedde rewɓe wiyeteɓe les femmes leader taw ko rewɓe dariɓe ko fate potala dariɓe kay haɓade ko fate kay oɗo saaha joni bongol jangde nder leydi Mauritanie hewɓe wadde seppoji mumen e kala ñande alarba e nder jokoli leydi Mauritanie kala ha tengti nder guure mawɗe ɓe kolliri noon ñalawma alarba janggo o kadi mabɓe mbaɗa seppo mabɓe molantego Allah e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie e nder nakshot noon hita ngol ɗo lawol oɗo alarba hannde o alarba janggo o ɓe kolliri tigui gona seppo ɓe ɗamini wadde ɗum koye nder ngalɗo leggal on ɓe ɗamini wadde ngoɗon seppo noon koye nder nakshot e nder legal biyetegal e nder ɗamini ko legal biyetegal kuufa e nder nakshot yidde fedde nden noon ndeɗo noon woni fandare mabɓe kay ko haɓade ko fate potal yo wone nder leydi he woni kala yo yiito hoore mum hano hannirta ni e haɓade kadi ko fate bongol jangde oɗo saaha joni e ha tengti noon e saaha uddidgol école aji yidde mabɓe kay ko yo laamu ngu darno doole mum ponno beele sukaɓe ne jangguide jangde moƴƴere no fewi école aji ɗi toppite saabu kayene teska e ɗiɗo duuɓi kala leydi Mauritanie jangde nde ne yatiri caggal no fewi hono gardiɗo noon goto e mawɓe fedde de tawa ko biyeteɗo madame hono goto e mawɗi ardiɓe fedde nde hono mawɗo on biyeteɗo madame aw sokna awa sall diam ene waɗi erago noon faade dendagal rewɓe leydi Mauritanie naɓe kala nde mbawa tawtude ndeɗon fedde woni tigui les femmes leader ɓe mbawa tawtudeɓe nde won noon fandare mabɓe ko potal fandare mabɓe kadi ko yo leydi ndi ƴellito hano hannirta ni eɓe eri dendagal rewɓe to mbawi wonde kala ha tengti rewɓe nakshot naɓe nde mbawata notadeɓe e kala saaha e kala alarba seppoji mabɓe ɗiɓe juɓɓinta beele kay eɓe keeɓa sagoji mabɓe nder leydi he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen société téléphone mobile biyeteɗo Matel wondude e société biyeteɗo Huawei ɓe cifodiri noon guila ñande goho lewru octobre gonɗen ɗum e nder nakshot contrat partenariat woni tigui eɓe gollodira eɓe gollodo kamɓe ɗiɗi société ji ɗiɗi ɗi kala ɗum noon ko yidde ƴellidde kay ko fate hattane mabɓe ha tengti to banggue internet e nder to banggue télécommunication kala to leydi Mauritanie ha to leydi Tunisie kala siftinde on noon hakkude sifinde ɗon sifande noon ko biyeteɗo Elias Ben Sassi kañum woni directeur général société Matel e wondude e cukko hoore société Huawei pour l'Afrique de l'Ouest et pour l'Afrique du Nord hono biyeteɗo Jerry Cool ndeɗo sifande noon ma waw ɓeydude kayya wonande leydi Mauritanie hutortoɓe Matel ha Matel kay wawa jogade sembe e doole hano hannirta ni ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal adi gollidiɓe mum ɓe kolliri talata hannde o ko ujunere temedde nayyi sappo e goho neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon yimɓe nayo tawama ko fidaɓe mboros coronavirus nayoɓe kala ko communautaire e nder ɓe cellanoɓe hollirama tigui hen sappo e jeetato kepti cellal men paati galleji men hay goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder ɓe cellanoɓe kadi sappo ne tampi sanne ma ballite to banggue fofago e oɗo saaha joni leydi Sénégal ene yaari capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere temedde jeetati e yimɓe jeegomo fiɗaɓe e nder ɓen noon hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere e temedde jeetati capanɗe jeetato e jeetato kepti cellal mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom ɗum woni ko hawrela dialla ñalawma hannde o ko tinaka e nder leydi Sénégal ɓe cellani wonduɓe coronavirus tawateɓe juuɗe safroɓe kamɓe kala koɓe capanɗe joyo e jeeɗiɗo neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen altine hanki o batu manggu yuɓɓinama to galle Serigne mawɗo Sy Dabakh to Almadi ko fati noon e mawlude woni gammu jamma mawlinde jamma mawninede jibinede annabi men mo sallallahu alaihi wa kisala woni hono khalifa général mo Tijani hono Serigne Mansour Sy holliri tigui wonde hitande hikka nde noon ko fati mawlude woni gammu mawnintake to Tivaouane Serigne Mansour Sy holliri tigui wonde hitande hikka nde noon ɗum ɗon mawlude nde mawnintake nder Tivaouane o ƴetti on décision noon o wawi kadi haaldude ɗum e dendagal ɓesgu Seydi Alhaji Malick Sy kala wonde mawlude hikka o wodani ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen gendarmerie halfinaɓe nden ka e kisal bowal lade ngal AIBD woni compagnie de la gendarmerie de transport aérienne wiyeteɓe CGTA ɓe jiiti réseau mawɗo no fewi taw ko wiyeteɓe passeur woni tigui fewnoɓe kayitaji fenani mbawa taccinde yimɓe ha mbawa jolde lana ndiwo kam mbawa ɓennude yaade caggal leydi ɓe teɓama noon tato ɓe noon hen goto ko policier heddiɓe ɓe ɗiɗo noon ko gollotoɓe nder aéroport o kamɓe kala noon ɓe teɓama e oɗo saaha joni eɓe tawi tigui
e juuɗe dadiɓe mawɓe réseau o noon ko on tigui iditteɓe ɗo wiyete ko Pierre Ngor Sara o ɓuuri lollude ko Aziz Sara keddiɗo ɗiɗaɓo o noon wiyete Djeeba on ko artiste wondude agent de sécurité goɗɗo ene wiye Sabina Della Faye gollotoɗo to AIBD kamɓe kala noon e oɗo saaha joni ɓe teɓama opération mabɓe cakkiri wadde noon ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru septembre 2021 sanga 19 heures e ñande nogas jeetati lewru septembre 2021 sanga 13 heures Aziz Sar o noon holliri yesso gendarme aɓe wonde kay kala moɓe taccinta ɓe mballa ɗum kay kala moɓe ballata ha wawa yaade to dongre Europe o holliri tigui ma jomum rokkaɓe 4 millions taw ko haalisa franc CFA so jomum rokkiɓe 4 millions franc CFA o holliri hen 600 000 ko policier o jeeyi 800 000 ko biteɗo Djeeba o on ko artiste 300 000 ko daddu 300 000 noon ko dawo ko 300 000 ko biteɗo Djeeba o nayi nawat ɗum hono banɗo kayitaji fanade woni faux papier on ɓe dokka ɗum 1 million 800 ko ni noon ɓe pidi ɓe kewi feccitde e oɗon haalis e oɗo saaha joni noon fijirde nde firtima kamɓe kala ɓe tawi duude dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen haade taw ko jingguitere waɗi tigui e nder falde to Linguére ha waɗi mayɗo goto e barmuɓe ɗiɗo altine hanki o e nder commune biyeteɗo Deyali sanga 18 heures woni 6 heures kikiɗe Deyali tawi nder département mo Linguére mbiɗen neɗɗo goto maayi hen ɗiɗo worɓe mbarmi hen gañiɓe ɗiɗo foof noon ko aynaɓe kamɓe kala noon gañiɓe hen foof nawama to hôpital Janatula mo Touba goski basɗo fittande mum noon nawama to morgue to centre santé mo Dara police waɗi constat mum fuɗɗima kadi nanggude yogga e yimɓe tawa koɓe juuɗe men moddi ɗiɗon wargoji ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen caggal sagata jooma oto basnoɗo fittande mum tawa ko baranoɗo e duko to loyogal biyetegal wasta foire Sénégal ne waya deƴƴani joni kadi ko Sénégal najo goɗɗo wara to legal Sénégal najo goɗɗo leggal wiyetegal APEXID ko debbo o noon yooɓi fittadu makko ko sehil makko gorko mo yaltidanno taw ko Nigéria najo kañuma yooɓi fittadu makko ɗum noon caggal yooɓi fittadu makko caggal nde ɓe duko wonno hakkude mabɓe ko ɗon tigui sehil makko Nigéria najo ɗeɗɗimo haw ronki fofde ko hen wasi fittadu makko gendarmerie noon e police kala ari waɗi constat mum sapeur pompier garini ɗon goskiki e oɗo saaha joni leçgoji jaaƴi nana mbaɗe hen beele kay ɓe mbawa yitude oɗon Nigéria najo baɗɗo ngallona baɗal ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Sénégal keddoɗen ha joni jeeyan ha to Médina Gounass noon ma ketto musidɗo men sehile meɗen Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jokkitiɓe ndiyam e wurtude ngo Madina Gounass ene jokki wadde golle mumen fayidide e nder gollorgal ngal eɗen gandi so ndungu naati tuwoji pusɗiɗi ko on saaha ɓurata joskede e nder réseau o ha jegde noon ɗin autoji mawɗi nawoji marchandise ayni ɗin autoji camion ngaji nawoji Cellal ayni ɓen feŋoɓe baalumen e beddaji ɗi kala e saaha e teske ɗum ɗo ene saabo ha tuwoji Ousmane Sow surveillant général Asifor Madina Gounass to banggue Asifor Madina Gounass ko en goni hafinaɓe to banggue nden réseau e kuuɓal ɗum noon ko guila e tiwoji gonɗi e meddaji ɗi saabu ko kanƴi dokkata tiwoji nannoji ndiyam e galleji ɗi rende ɗin tiwoji kisal majji haɗi ɗi pusde ndiyam ruufa kadi robiŋaji natɗe e nder galleji ɗi ƴewde kisal majji holno ɗi goori beele ɗi moƴƴi walla ɗi moƴƴani beele ɗi piiwi walla ɗi pewani beele kadi ko wujji ala hen ɗum foof ko Allah waɗi ko junggo men rewata o saaha noon mbiyani tiwoji pusɗi ina keewi e beddaji he holko wonata sababu ha tiwoji pusa ne jogui sababuji kewɗi sababu gadano ko arino saaha tiwoji ɗi kewata ndiyam haɗi mbawa ɓittude on saaha e jogo force tiwo o fetta tiwo no wawi wadde fettande juutde tawa ndiyam heewani tiwo o hewata ndiyam kono taw ko ɓuurata ko yarata ko less arta dow ɓaydata e walla ɓe mbiyen ndiyam yaltata ha heewa kono so tawi woyi tiwo o heewi ndiyam tan hankkadi fettande nde ndiyam ɗam yeehi less ha toon leppi tigui fuɗɗoyata dow hankkadi tine ɗum ene jeeya hen saabu ɗum kadi otoji mawɗi ɗi ganduɗa gaddoji Cellal ha e nawoji marchandise so gaari jaɓɓi e dow leydi ndi ko hecciri tan tiwo o fettat so fetti noon hankkadi leydi ndi yari ndiyam toɓa ha leppi hankkadi ndiyam tiwo o so ari tan ko dow fayata wona ko ilde ɗum kadi ene jogui hen sababu
goɗɗo o saha koye ndungu wona feŋoɓe baali mumen e ɓeewu mumen ene keewi hannde kadi ɓuri welde feŋde ko jam kon to son faire 10 années ko nanndi hen ewa jomum adda jamdi mum wona e feŋde so feŋi ha ɓoyi tan ndiyam fuccito woppo doga yaha arata bon wiya wonde mi fusiti o ngare mballe ham no fewiri walla kaari mi yiga tiwoye fuusi e nder legal ngare pewne ɗum eɗen masi yo ɓen ɓe ganduɗa feŋoɓe baali mum ɓe yewtinno kala hen peŋɗo ha fusti o yo ar o waɗa déclaré o fuusi fewnoye ndiyam wasa bonde woni yidde gende muɗum ha yidde nokku muɗum ko kala tawɗa hunde ene boni daroɗa hen hawa fewnede ɗum ene jogui ko wallitta e nder gollorgal ngal musidɗo moon Amadou Samba Marina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu ko diine ma Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi seno mima to Madina Gounass koto leydi Mali paaɗen révision taw ko révision annuelle batteɗo kala hitande yurnitade ko fati e satude liste uji électoral puɗɗima e nder leydi Mali ɗum noon udditi tigui ko guila ñande 2 lewru octobre ɗum ɗamini uddude ko ñande 31 lewru décembre hitande gonɗen nde DGE woni délégation générale aux élections ɓe tottiti aljuma ɓennuɗo o document ji révision ordinaire liste uji électoral 2021 ɓen dokkiri ɗum noon ko ministère de l' administration territoriale et de la décentralisation dokkirgol ɗiɗon liste uji noon ene holliri tigui wonde fuɗɗima golle taw kadi ko uddirgol ɗiɗon liste ji ko fati liste uji électoral golle mum hitande 2021 nde ɗum noon ɓe teski kolirima tigui wonde fatande kay ɗiɗon liste uji ɗi hitande 2021 dendagal winditiɓe ɗiɗon liste uji ko million ngaji 6 e temedde ɗiɗi sappo e tati ujunere no fawi temedere sappo e jeeɗiɗo électeur e nder ɓen noon hen ujunnaji hen million ngaji 7 e temedde jeeɗiɗo e ɗiɗo ene fawi temedde ɗiɗi e sappo e jeenayo woni million ngaji 7 e temedde jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo e ɗiɗo neɗɗo koye nder leydi he tawete temedde joyyi e sappo e goho ujunere ene fawi sappo e jeetato neɗɗo ɓen ko wurɓe caggal leydi ha joni ko leydi Mali keddoɗen cour d' appel mo Bamako ɓe ñaawi wat boniɓe ɗiɗo taw ko terroriste uji ɗiɗo ɓe noon kamɓe kiɗo kala ɓe ñawama ɓe ɗeɗo e kaso kaddi gurdam mabɓe ɓen ɗiɗo noon hen goto wiyete ko Moussa Amadou noon on ko malinajo goɗɗo o ene wiye Ibrahima Bori o jeeya koto leydi Niger ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeeyan ha to poste mo Kadiana noon ko duwana mo leydi ndi gollotoɓe poste mo Kadiana kañumen teeɓi oto goto e nder oto heɓe tawi sagata goto ne jogui saga ha furti haalisa biyeji haalis taw ko biyeji banque on haalis noon ene qime ha temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi million taw ko haalisa ma franc CFA e oɗo saaha joni noon sagata o nana teeɓa haalis o ne tawi juuɗe douane lusgoji jaaƴƴi nana mbaɗe hen oɗon poste douane noon e wiide Taha ak Mohamed kañum woni directeur bureau ngo o holliri tigui wonde haalis o ko temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi million o holliri kadi wonde poste douane o waɗɗani keerol hakkude mabɓe leydi Côte d'Ivoire e oɗo saaha lusgoji jaaƴƴi nana uddite hen koto leydi Burkina Faso cakkitorɗen dadiɓe leydi Burkina Faso ɓe teeɓima ɓe dadiɓe leydi Burkina Faso tawateɓe to fande wiyete wuuro wiyetego Yurgum ɓe keeɓi janggo musgu no fewi taw ko janggo wat boniɓe ñalawma altine hanki o sanga 5 heures subaka woni sanga wendogam ko nden tigui wat boniɓe seɓitiɓe teeɓi mbaɗe mabɓe toɓɓiɓe fiyande musa no fewi ko famɗi kala sappo ene yiya militaire wasi hen fittade mum e militaire uji kewɗi kadi mbarmi hen to leydi Gambie cakkitorɗen to leydi Gambie noon ñande asetta ɗiɗi lewru gonɗen ɗo gambinaɓe e dendagal guure takkiɗe leyɗele takkiɗe kala mbawino arde notitade e batu fedde heblo sukaɓe Afrique ma en ketto hen cimtola Oumou Hani Anne assalamu aleykum. Jamal ñalle maɗa Ghalii Abuu Bah ko adi kala en calmini dendagal hettiyankoɓe kabaruuji weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma debbo e gorko suka e mawɗo ga jonde meɗen tawi kadi ko jonde heblo sukaɓe Afrique ga e leydi meɗen Gambie e wawi wadde ñalawma hanki ɗiɗi lewru meɗen octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho lewru ndu gonɗen ndu sikki ala kadi jonde nde woni jonde fattam lamre tawi kadi ko e gardugol on biyeteɗo Amadou Sané tawi kadi ko e wuuro meɗen wiyetego Saare e Gueɗa nden noon en calmini dendagal bandiraɓe kala jonde nde woni jonde fattam lamre tawi kadi ko e dow
tawtorede e fedde heblo sukaɓe Afrique windere président muɗum woni ceerno meɗen ceerno Habous Diallo tawtorama kadi jonde nde hono on mo ganduɗa ko trésorier heblo sukaɓe Afrique woni Sar Abdoulaye Sarr ko noon kadi tawtorama nde ɗon jonde hono directeur radio kiɗira biyeteɗo Amadou Diop ko noon kadi cete heblo sukaɓe Afrique ko wayno catal leydi Sénégal keƴaɗo muɗum wawi tawtorede tigui nde ɗon jonde ko noon kadi keƴaɗo catal leydi Mali tawi kadi ko heblo sukaɓe Afrique wawi kadi tawtorede e nde ɗon jonde kadi pelle ɗe kewɗe hen heeƴa muɗumen mbawi arde tawtore kadi dendagal diwan Sare Guéɗa ɓe foof ɓe gari ɓe tawtorama guila e joom wuroji ha e almameɓe hewɓe hen gari gam tawtorede tigui e ndeɗo jonde fattam lamre kadi woni fedde jonde mantinde saabu ko heewi holliti e tinano ni e ndeɗo fedde walla hayso tinino wonko andano hen kono ndeɗo jonde woni sababu ha hewɓe mbawi andude holko ndeɗo fedde yahata e ganduɗoɗo o kadi ɓeydima kadi laaɓede ko ɗum waɗi e nder jonde he ɓe kolliti wonde ɓe jeeya e fedde he kadi ɓe jaadi e ko fedde nde yaata e dow muɗum ko yo yimɓeɓe gandu kamɓe ko nder ɓe goni e wona ni sera wona eɓe naata de ala kamɓe kay koɓe natɓe ni wadde nden noon wonani en sababu mawɗo ko noon kadi hono ɓiɗɗo gambinajo goto holliti sodani ɓiɓɓe gambinaɓe foof no goruno ko fewti e carte e tawi ko kañum yoɓata oɗon kalis ene arta e caisse heble sukaɓe Afrique catal Gambi e ko noon kadi ɓe mbawi hokkude heble sukaɓe Afrique ko fewti e guesa e ɗon e nder Sare Guéɗa ɓe mbi so yiiɗi heble sukaɓe Afrique maha so yiiɗi rema ko kañum jeeyi kamɓe dokki e pandal nden noon woni weltare mawde nden noon en calminiɓe kadi en juurimamaɓe kadi jonde nde mbiyeten tan ko nde waɗi gartam no fewi nde waɗani heble sukaɓe Afrique windere e gartam no fewi e nden noon hono ko fewti e télé meɗen biyeteɗo walla fajiri wawi arde e tawtorede jonde nde e tawi kadi ko e ballal Sar Abdoulaye Sarr kadi eɗen mbawi wiide Pinal TV hoore muɗum wawi tigui tawtorede e nde ɗon jonde woni télé meɗen Pinal TV mo fulɓe kala ndindi tawi kadi jooɗi ko toon to leydi meɗen e Mali e kono noon to sawtawol to ko banimon debbo Oumou Hani An gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Oumou Hani An golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe ko cimtol ko fate batu heblo sukaɓe Afrique jooɗinode ñande ɗiɗi lewru yarkomaa gonɗen ɗo to leydi Gambie musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tongoñen kabaruuji men ɗemngal pulaar e hebride ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abou Bah keɓtima alaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on